Joji nyaale joji jobe aba ma albarka en ko jeni jogere en dam abura kam bura ma o ka buri goto buri ko hala hebo to worbe kawri fo buri dat partu zilen kalda ba nay demba jagen jambi tajori jambe jam nyalla wala ko buri jati do ya jori en kalda en jodan sawoni albaage takara jogi may bisole erda heedi e yewtere Allah adama sati jogi may dande gidali no wada bandira ba sari ba usini demba jaggi dande hoddu mawni o wi ma kadi ya andu gilli hakkude meɗen ɗi ko jomiraɗo subhanahu wa taala o waɗi o wi ma wodi hakkude meɗen kono wodi hakkude jomiraɗo subhanahu wa taala e Muhammadu bin Abdullah abdul mudakara Allah waja o teddugal Allah waɗa yeeso kursi iten hunde kadi tonde joɗade deggiraɓe makko ɓe o yawaki Allah madiddani Jallo Salif Dor Jallo Ibra Dor Jallo Amad Daoud Jallo Hamadou Moussa e Jallo Samba Sy e so Samba Deme e so Ibra Deme e Jaya Samba inde mabɓe e ƴettode mabɓe waɗa kajum senki sagu wiya temedde joyi mutto ko weltiɗo kullo albarka wartudere en kalda e ba Ousmane Amadou docteur wasɓe jatino janniɓe sagal ladde nata ɓurno ba oyi gorko ɓurno gandu a yima jewteteɗo o weltinira jonde joɗade so dembe siidi e ba Harouna Sall e Dia Mamadou Haroun e Diallo Yero Haroun inde mabɓe waɗa sago wiye temedere aduna way kono sina mani ɗum fof ko waɗani wallahi yentande tawno so jimi moƴƴi tan jogani woto yeeso mum toujours eɗen kalda e Diallo Amadou Dadi tawoni konngol ñaƴata ɗo wurogo joom isletere windama ina hani waɗe tembere waɗa sa o wiye temedere mum ko tembere wanna bandiraɓe ko belteɗum ayi so wodi bona so wodani bona ɗum non wodi no wodi fof bona ɓuuri bonde guila wodani arabe ma insan illa ma haadi tan bade wala ko wonata ɗo sona so ɓiɗɗi dara gonɗo caggal muɗum ɓurɗo ba Diallo Ibrahima Moussa noddirteɗo barallah e kalten alay saago so weltima kanko Diallo Ibrahima Moussa noddirteɗo barallah ɗum weltinira jonde joɗani ba Abdoulaye Demba Dakel jeereteɗo e so Aliou Demba ba Abou Demba Jakil e Diallo Alassane e Diallo Demba Oumar e so Hamad Diary e so Amad Diary e Diallo Abdoulaye Amadou Bekkeɗo Mbuñu e Diallo Alassane Sam o waɗa te sa uɗiya temeɗiɗi mbuɗe e weltare andinde bandiraɓe ko beltiɗo kullo albarka toujours eɗen kalda e ba Abdoulaye Demba Dakel ko hokkuɓe jewteɗo oɗo Diallo Ibrahima Moussa haali haala muɗum ha jomum so tawi woni lettere windama ina haali waɗe tembere waɗa kajor 5 sa uɓe temedde joyi mbuɗu ko tembere manna bandiraɓe ko beltiɗo kullo ma partout eɗen kalda e so Aliou Demba docteur wasɓe jaati iɗen ndimi jamde tagi jamde jam ñallawal o wi cangol jurgudu so maayo heewi wallahi deƴat
ha joni koye weltare jaata ɗo inde Ba Abdoulaye Demba jeewteɗo o wi miijo makko yeehiɗo ha leydi Sénégal e ɗo inde mawniraɓe e ɗo inde So Abdoulaye Dem e So Abou Dem e So Dieynaba Dem e So Aminata Dem e So Houley Dem e Ba Coumba Moussa e Ba Aissata Moussa e Ba Diary Moussa inde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe waɗa 500 uliya temedde joyi ɓuuɗe weltare man naɓɓaniraɓe ko ɓe Ba parti kalde ko Diallo Ibrahima Moussa docteur Wasde Diaty kiɗanniɓe haɓetake haɓata alsasi alay sago noon so taw woni Ba Abdoulaye Demba Diakel ina yewte oɗo ko inɗosire weltare o teddina jonde joɗande sukaɓe pellel maɓe no foti Diallo Aissata Daouda Ba Fama Amadou noddirteɗo nde ko noto ya Halimata Samba noddirteɗo solaire noto Diallo Leysoyo inde maɓɓe e jettoɗe maɓɓe waɗa hen 500 ujiye tawa ko belteɗo hay ɓe reɓe fuɗɗiriraneɓe haalaɓe ɗo ala hen bittotoɗo hendu basalle ala e maɗo haɗa barka wata bontal jaƴe holla binde feriri o juuɗe docteur Wasde Diaty kiɗanni partude ɗen kalda Diallo Mamadou Amadou inde Ba Abdoulaye Demba Diakel gorko pullo jewteɗo e Ba Ramata Aɗo e Diallo Ramata Bou Diallo Coumba Gandiata e Fati Djiby e Diallo Dieynaba Mamadou e Ba Houley Mballa tamaman limagu lawlaw no fuɗi dendagal limagu gerlel no fuɗo gasiro fayiɗede ha natan ma no ɓuɓɓeteɗo gurɗuɗo o waɗa 500 francs CFA tawa sese ala en manna bandiraɓe o weltima ɓurɗo albarka ñalade kalama joom ñalade ummiɗo ñalade mum dañi gonɗo kala sirguel wara cahamu bubu yaye karim no ba sa hoɗanama jaru jaru o majjani sa hoɗanama jaru jaru o duɗaɗi jaru nodde ko pulago e ɗimako nde tawno so woodi bona so wodani bonat ɗum wodi no wodi fof kono ɗum ko deguila wodani araɓe no ma yisani illa ma aɗi tan bade wala ko woni ɗo so wona so ɓiɗi dare gonɗe caggal wiwe kam ɓoose kam ina wawi wonde laamu tan walla wona mbawki kono ko mamano mi cegel wawa wonde manatimo golle balle hay so ɗimo waɗana yimɓe ɗi kalanta ɗum hay hunde hay somi artiɗo ɓe jita docteur Wasde Diaty kiɗanniɓe jamɗi taƴoji jamɗe jam ñalla walo haɓetake haɓata altasira dañima kala jeeñago to ɓe Diallo Alassane Hamady Bocar noddirteɗo guna ɗiɗo mbawɗirteni goɗɗo ɓe taw e cekkeji albarka kalisaji mawɗi ɗi albarka yiɗi albarka mbaw o gorko pullo feccani min ɗum tatiji galle babuɗo ko wiyeten ɗo galle o wiyama ko foti a jaɓi aloraki hen ko dimako ko wallahi ko minen ñama kala jeeñago to ɓe gaɗi yidde wonde fodde wonde hande wonde ko wallahi wonde nde tan ɓuuri aɗa woni ɗo woɗum da bonnani ɗum wonda ko en kalda e Ba Abdoulaye Demba Diakel gorko pullo jewteɗo teddire jonde joɗande e mawɗiraɓe makko tawoytiɓe to e ko ɓillo Diaw Dia Amadou Golo Dia Fama Golo e Ba Mamadou Hamidou
ba saydi sambe si e ba aminata dembe jake e jalla salamata amat e ja fatimata amin e ba mayram mon e ba alasana inde mabbe jettode mabbe nyama kajol senge sawdi e weltara man na bandira ko welti bal bar kalaiba ita kadi ko jeyabe to e leydi Sénégal inde Diallo Aissata Daw Diallo Aissata Sam Diallo Aissata Dor e so Aminata Ousmane Diallo Ramata Dor e Kano Fati Kano Malik ba Fati Kano Aissata Diallo Tulay Kani e ba Fama Huray Diallo Aissata Ahmad Mustawuniya e Pani aha Pani ni haweta wallahi ko bidugiya o wada kayto dum bidugiya gelo ba tusana wonde taano ni tagi wala bindi filliri wa juri ardu bi arnaat o yimbe goni no mam hande sare kayna ko mo do gadi yalla giri wani ya ko to ba a bonnani jonga bonnani oro ay ko heewi ni tawede ko en woni bonnani jom go bonnani oro go bonnani oro go bonnani ren go babat sagata be salata ko nyaako to sande naata ay mo ni an kaymi jeey mo nan nawata yimbe Afrique bangi funnaage kedde jamde gona kedde jaleede fo di baado dugal dugaado worbe fo be gatti so be yesu gaabe fo so be ina ke bayne ngoodi Diallo Hammadou Moussa so Ibrahim Diallo Abdoulaye Daw de magre jetto de mako da desa o be te ci ko do ko beljeedi Silo goto e jalli jeeri wali wali jambar sama lama dembere jambe Allah ko malo dembale la dan wali bonnaji kala bonnaji kanyama kala je nyaago to e kala laji malo dembale la dan wali bonnaji kala bonnaji kanyama kala je nyaago to sele kalde ba dalle dem ko iso tawdrama fula ko ine yewte wallahi ina hano jogo e sile weltare so weltima wada kali wada tesa o yete min bude weltare ba donc les souli kam ngabbe ta kali tawe yele kangel ora may binana ina nam non ta kangel o ta ki mon jene taagi mon kadi manetaaki so jene di maagu jeegom jene jokko di maagu wala ti de ko do ti mi tergi teti ko di wala naate ko na bay ko ta jene ni colmo di bugi Allah wara ma arani barminam ni bugi kadi tawtaadi mi jabar nangi ila Allah taala sana molo jabar kalde so ali dem kanko woni ko nani kanko woni ko jooni wiida ba Abdoulaye dem yewte jogi filisine weltar mi kazo al makko de jabbe e do inde Diallo Fatia Diallo Aissata Daw e Diallo Aissata Dor e so jaari dem Diallo Fatima tam Moussa adaya Mamadou Batulaye Daw Batulaye Moussa Diallo Mariama Jahawa dem yo Fatima Amadou mabbe jettode mabbe wada kaytol sank taw wiye weltarande bandiraɓe ko beltiɗo aduna way kono sina mani woni fogo wadade fi ɗum yalta docteur wasde jaati ɗan ni ardu bi arnaji ɗi konno mam mene sare kayna gol ɗum ɗo dogadi jam giri wadi nyaagoto sa
jaru ko su keba Allah wali ko hani sabu do dum ko nyarani ko bawa sani nyalani ni ko kire su da korla kira sani fahida so kase do ya le Senegal ko jawo jalalo kan nani pula ko jalla adama ci calmini ko pullo o wi ko bagere danga do kala ko meden wona ayo re ko hatabe o taw jallo ali yo dum majji keddo ko wa sa jaadi gidan ni babe ta jamata al sa sirra ta jama kala je nyago to kambo se kamina way wonde laamu tan walla wona ba ko ko mamanu mi cigel waawon andi mo golle balle so dimo wadana hunde ala ta kay hunde walla haali firto ay sada yewtu imani sada mata wallahi baddi imani de tawno yidde wonde fodde wonde hande wonde fay wonde de tan do wodi da bonnani bonna ko min jom sawon so barke fadi be tan ni ci kay mala gel ko boftu kaake ma sa wuri e dañal wallahi ko nan ko ani himbe ma sey labbe ma e bande kala bi pullo belto do inde ma belti ran jonde jodani nder partout zere kalda Diallo Mamadou Amadou docteur Wasbe jaadi gidan ni sangal ladde nata idu inde ba Abdoulaye Dem iso Adama Sam o idani so Ousmane Sam iso Abdourahmane Sam idu docteur jinde noto ba bala jinde ba Alassane Samba Nayo Diallo Amadou Sambo ini tandu Diallo May Sam Diallo Jeynabou Diallo Ouleybo inde mabbe jettade mabbe wonde de sa wiete ko dum koy weltar man na bandiraɓe weltima yidde wonde fodde wonde hande wonde fay wonde de tan ala ko dum do dum da bonnani ko gonda ko dimo dadda iba kariyen ke wona kambe tedo kandi do hori kala di Allah pour albarka sa nani albarka wallahi ko barki do kawruda sa bay bi beji nana so be nate so be gal tena ni albarka wallahi dum do do partout zere kalda ba Abdoulaye Demba jogel burgo fundo dañjo gondo 40 sini geldo war jeew ceedo sajja ke ñaru furtu ke bawa faani wi mi tukan ma hande do lu kere de joden ni daw ma do hay di ma ko goddo jaaw datan ma di ma birli de ba Abdoulaye Demba jogel burgo fundo jeew ceedo dendangal fuda ko jodi do Diallo Ousmane Amadou so Demba Sy ba Abou Hamid so Hamadou Amad so Hamadou Boub e ba Mamoudou Amadou ba Harouna Baydi Mamad Dem ba Aliou Oumar ba Idi Oumar e Diallo Samba e Demba Mamadou e Dieng Baba Togo Sen e Ibrahima ba Mamoudou Adam e ba Boubou Adam Ama Sambo Itani ba Alassane Oumar Diallo Alassane Oumar e Diadoro ya e so Alassane Malal e so
Amadou Malal e soji ɗi Malal waɗa 500 ƴettemi ɗe jogi men sidi seydi Diallo albarka gorko pulloma dogani yalloɓe riwani ñagoto mba ɗuro mbaro laddaji hamma boubou yaya Karim wonde wonde hande wonde ko wallahi wonde tan ɓuuri jagankani jagaluguel ɗo somi ɗakorla juuɗe sari baji dani gorko pullo waɗata wurata firata fittata haji allah bonani ko mawlani yeeso hay so lartiɗo noon jawo juɗuɗiɗo min ƴetta ɗum jamdi taƴori jamde jam ñallo ala gorko pulloma dogani yalloɓe riwani ñagoto e goto ni jalli jeeri ciwalli wani jamba sama lama dembere jam diallo maɗo sa sibiɗi maw ɗon taw misali ɓeɗu dembaru moƴo ñala tawana ko tamena ko wonɗi ɗumtaani e ba ari mamoudou ɓurini ba samba amadi al ba samba kona samba jomo paɗe barke musidɗen kalde ba Abdoulaye Demba Jaket ɗumo tan no ayima ɓurɗuɗo wala jikku caggal moƴe ceerno ba Abdoulaye bonono to o wi sabak